bijo subaka fayi hojjoma to mairie e madina jaajbe bisimilla mone kabruji tay koy demgal puɗare dande e balladi hande ko alkamisa 3 lewru janvier hitande ujunnaji ɗe 19 tittoɗe kaburuji men hande ko ni wayi gaddiɗo fedde ira ko feeje daranide gam riwtude jaakuɗo e nder leydi meɗen hammute no didorino e kadi ko pilaɗo hono le fol ha député toon to suddo assemblée e gendi meɗen handi hono Biram Da Beyde o yuɓɓini yewtere ɗum ko hanki kikiɗe to Riyad PK10 ɗo galle makko ɗo ne tawtora yewtere nde kono tonno e yimɓe hewɓe tawi ko worɓe rewɓe jaaɓe fedde ira hani e yiɗɓe e fedde nde hono tawi ko wotteji poɗɗi e wadde tawi ko ɗo e nder leydi meɗen ndi gam suɓade hono poɗɗo ardade e leydi ndi ɗum noon heɓori wonde koye hitande ndende e gonɗen tawi kadi koye lebbi jeegom garwani tawi ko ndeɗo en hitande to leydi Soudan toon kono tolno e landaji hono kewɗi tawi ko lundu ɗum noon ardiɓe ɗiɗon landaji ɓe kaari ñande go lewru janvier ndundu gonɗen ɗum noon ɓe ñaguima tawi ko lamɗo ndiɗon leydi Omar El Bashir ɗum noon nde o liɓata wonande hono gouvernement makko ko ɓuuri yawde e yaccade eyi musidɓe tedduɓe mbete on pine dow jaam no mbino mon e titode kabaruji ɗi honno gaddiɗo fedde ira ko fedde daranide gam haɓade jaaguɗo e nder leydi men ndi kala no didorino kadi ko pilaɗo hono leppol député toon to sud assemblée e gendi meɗen hadi kanko Biram Da Beyde o yuɓɓini yewtere ɗum ko hanki kikiɗe toon to Riyad PK10 ɗo galle makko ɗo kono tonno e yimɓe hewɓe tawi ko worɓe rewɓe jaaɓe fedde ira hani e yiɗɓe fedde ɓen tawtorama hono ndeɗon yewtere kanko Biram Da Beyde e nder yewtere makko ɗum noon o arti e jaggal makko kadi o haali ɗum noon ko ñande altine 31 lewru décembre kadi e fannuno ñawirani toon to tribunal mo Arafat ɗum ko ɗo e Nouakchott kanko Biram Da Beyde ɗum noon e yeeso tawi ko yimɓe hewɓe arnoɓe tawtede yewtere nde guilay jaydiyankoɓe ha jaaɓe fedde ira hani yiɗɓe fedde nde kanko Biram Da Beyde satude o ɓami konngol ɗum noon ko adi foof o jarnima hono arnoɓe tawtrede hono yewtere makko toon to galle makko hono PK10 kanko Biram Da Beyde ɗum noon o holliri wonande hono jaggal makko ɗum noon o wi kadi ko hono halfinaɓe jukkuni tawi ko halfinaɓe ñukini tawi ko gouvernement leydi meɗen handi ɗum noon ko ɓen wonande hono penti fenade mon ɗum noon pawi ɗum tawi koye e Dedda Abdallah on ko jaynowo ɓe mbi oɗon jaynowo kanko Biram o wi ko halfinaɓe wonande hono ñukino tawi ko laamu ngu ɗum noon ko ɓen mbi oɗo hen jayno biyo Dedda Abdallah ɗum noon yo potum plainte kanko Biram Da Beyde ɗum noon ko nden fenande ɓe penti ɗum noon ɓe dewri to banggue hono jaynowo o ɗum noon jaynowo o pottimo plainte wi ɗum noon o aybini ɗum kadi o hulɓini ɗum ɗum noon kanko Biram Da Beyde o wi omo faami wonande hono ko laamu ngu yahanno e dow majjum ɗum noon foof ko gam yinnode hono kanko Biram betemo wasa tawtede o gabbiti e sumgoy ɗum koto banggal député ji ɗum noon bannoɗi e lewru septembre ɓennuɗo ndu non ko ɗum addani ni wonande hono laamu ngu heeɓi fartange satu nde o soka e nder kaso ha laamu ngu ɓuuri ɓe hewde wonande hono député ji kamɓe jaaɓe e kanko ƴamno tawi ko lefol député tawi koye landa sababu o wi so wonano o mona e nder kaso o waɗani gabogol ɗum noon ko kamɓe maɓe kewonno e kabbiti e député ɗum kotto sumgoji ɓennuɗi ɗo ɗi ko noon ko laamu ngu fenti fenade mum waɗiri e niyana kanko Biram Da Beyde noon o holiri wonande e yeeso kadi tawi ko yimɓe arnoɓe tawtorede yewtere nde o wi ko adi kala hono e kabbiti e ñawore e makko nde ɗum noon satu nde o wiya omo ñaawe o wi kanko e dow gueɗel ɗum noon omo jaɓa haalde so tawi lefol député ngol ina fiile e ɓandu makko walla ɓe jaɓa o fiilo hono lefol député ngol ɗum noon satu kadi nde ɗum ɗon ɓe jaɓani ɗum ɗon kanko ne o wi kanko Biram Da Beyde ɗum noon o jaɓani tawtorede wonande hono o ñawore nde o wi ñawore nde ɗum noon waɗi o tawtoraka hono ñawore nde satu nde o wi wonande hono avocat ji makko ɗi ɗum noon yoɓe dosto e ñawore nde ko ɗon kanko Biram Da Beyde e
e avocat ji makko ko don be dosti wonande hono e nyaawonde be tawtara ko hono e nyaawonde e hono no wiiri hono Biram Da Abedi kanko Biram Da Abedi kadi o wi leedo en nyaawori be gandu kam o tawtara ka nyaawonde wona kanko wona hono avocat ji e makko non ko laamu go wonande hono o fentuno fenade mudum rewde odo hono jayno be tedda Dadda Abdallah ko laamu ngu kadi wonande hono o fenti fenade e mudum wadi nyaawore mu rutti kadi fenti kadi tafi fenade mudum woppitimo dum non kanko Biram Da Abedi man kanko Biram Da Abedi non no o wi wonande hono laamu ngu dum non yidino tawi kadi ko yo joddo walla yo yewtide e tawi koy odo en wonande hono jayno potdomo plainte dum non ngam yidde yo haalde odo ono jayno non ko dum be jinno kono Birama wi ko hay loppete ala hen haaldata e odo jayno kadi Birama wi do nanguno dum non ko don tan nangi dum non woppani dum non o wi kanko do nanguno do ko don tan nangi kanko Biram Da Abedi o pani kadi ko en o heddi dum non o jabani wonande hono haltidde e odo tawi kadi ko jayno do rewno reftuno fof kanko Biram Da Abedi o wi non odo wonande hono jayno betedo Dadda Abdallah potdo plainte o wi o mo hebi hakika ko laamu ngu e hoore mu ko kanyum fenti fenade mu faye do makko dum non fof ko ngam addande yidde addande hono Birama dum non sokede e wasde kadi hon tawtrede hon sumgoji to bangal député ji benudi e dodi dum non ko wayno de kala kanko Birama o jabani yewtidde e odo en hono jayno de wonno o wi do heddino do tan ko don o heddi kanko Birama ko don kadi o nangti ha tiidi hono sumgoji dum koto bangal hono poddo addade e leydi meden e ni no sumgoji kebri wadde koy ndedo hitande e gonden kadi ina gasa tawi koy lebbi e jeegom garwaniji tawi ko hitande e gonden de hay gaddido jaggodde tawi ko leydi meden ndi o tengtini wonde ko hitande e gonden de ko den tiki non hono sumgoji poddo namade leydi ko den hebri wadede non ko haadi kaden hala kanko gaddido jaggodo dum ko satunde wadanno ginol satunde haalano e ko biti e ginol golle ono gouvernement makko dum non kadi o haadi kanko gaddido jagorde o wonande hono pellite hono bamama kala kono fonno kadi wadede wadama non ko ngam yubbinde wonande hono o sumgoji di dum non kadi ma sumgoji di sudi jubbinama ma rew lawol de wonno wi kala kono fonno wadede dum non wadama ha moƴƴi hono no haaldi kanko gaddido hono jagorde e joni kay heddi ko hono andede hono horejo leydi men ndi Mohamedou Abdel Aziz mbetema o tawtere walla mbetema o jam leful laamu tawi koye mudda tatabo deggondirde woni 3e mandat deggondirde ngam seknorade hono tunargal leydi men woni constitution o de wonno hono tunargal leydi men woni constitution non ina haadi ko wete hono 3e mandat dotta ton ko muddaji ɗiɗi woni 2e mandat ɗum non ko andude kadi e ko idde kadi e walla kadi e famde e humpitade so tawi kanko horejo leydi men ndi ko haali ko to bangal hono ɗofdugol tunargal leydi ndi e wiide kadi waɗata hono 3e mandat mbete ko haali ko ko noon woori non walla ala ko wayno wonde kala joni ko ɗum woni o saha joni ko tundi wonande hono hakkillaji e yimɓe ko wayno wonde e kala joni kam ko wayno wonde e kala ete won pelle ɗum noon cosako ɓoyen tawde ɗon pelle e tawi ko muttani e naaɓe tawi anni mabɓe walla fandare e mabɓe hen non ko ngam wiide wonande hono horejo e leydi men ndi Mohamedou Abdel Aziz yo heddo e jappere e laamu hoto umma e laamu ngu ko wayno wonde kala ɗon pelle teskama bangyo bang ɗum noon tes kama ɗon pelle e cosama kadi ɗe mbaɗi hono pottiti tawi ko to battirde e laamu woni palais de congrès ɗo e nokshot lamorgo leydi meɗen ndi ngam wiide wonande hono yo horejo leydi men ndi ɗum noon yo wadda ko wiyete 3e mandat eɓe keptini wonande hono golle makko payidinde honnoɓe mbiri kamɓe wonnoɓe ɗeɗon pottidde hono gaddiɗo diwan Adrar mo ganda ko Cheikh Wulla
Abdallahi wul ewa kanko ne wadi e jillu dum ko alarba hanki jillu humpitu dum non ton to bawal halade e diwoje atar dum non gam o humpitade do saha joni wonande hono golle de holno do tolni golle hono pewnitgol ngal do en bawallade e diwoje non holdo golle de e tolni gilay pewnitgol gol ha e jaccingol hono bawallade e diwoje ngal koy odon fattange hono kanko gadi tay ko diwan adrar o dum non o wawi dagade ha e nokkuji de ganda don do bawallade diwoje de do fewnite do dum non o wawi kadi hettade tay ko do saha joni hono fewntobe wonande hono ngal do en bawallade e diwoje ha e jaccingol mudum hani e kadi e toppitade wonande hono moƴƴinde hono bawallade diwoje e ngal non o holliri kanko wonande hono gaddiɗo diwan adrar o wi ngal do en bawallade diwoje ɗum non e ngal ko bawallade diwoje kadi bangal fayida no fewi ɗum non wonɗo ngal heedi tawi ko hotɓe toon to diwan adrar to kanko wonande hono gaddiɗo diwan adrar non sando yahanno jilu toon to bawallade e diwoje to ɗum noon o yeewa kadi o yahani e goto ɗum noon omo yaaduno tawi koye jooɗaniɓe e laamu ɗum koto banggal administration hani halfinaɓe hono kisal toon to diwan adrar to hono jaggoɗo leydi men kalfinaɗo gabbiti e jangde e heblo ɗum koto banggal mecce soknaji biyeteɗo na ha minto hamdewul moknas kankone o joddima ɗum ko alarba hanki ɗo e loksoto nokku gollordu makko to e mawɗo wonande hono lappol walla gaddiɗo hono lappol tawi ko fedde windenankore daraniɗe ko abbi e ti ɗum noon e haɓade tawi ko ɗannotoɓe tawi koye e ɗalle batteɗe suudu suudun ma walla ɗalle ɗe ndewani e lawol woni organisation internationale pour les migrations OIM ɗum noon kanko gaddiɗo goɗɗon lappol ko soknaji biyeteɗo Laura Lunga Rotti ɗum noon e nder jonde mabɓe kamɓe ɓeɗo en hono rewɓe e ɗiɗo ɓe mbawi yewtidde e ko abbiti e gueɗe e dendade ɗum noon in tawtara wonande hono yewtere e nde ɗum noon kolaɗo kuuɓal tawi ko ko jagorgal men kalfinangal e ko abbiti e jangde e heblo ɗum koto banggal mecce beteɗo hono Mahmouden El Ghadi El Adel e wonde kadi hono yimɓe mawɓe tawi ko gollotoɓe e jagorgal ngal kadi ɓe jewtidi hen ɗum noon ƴewde peeje moƴƴe gam toppitade e ko abbiti e haɓade ɗeɗo en hono ɗalle batteɗe e suuɗu suuɗon tawi ko ɗalle ɗe ndewani e lawol e teskade ɗum noon hono pittali kewɗi ɗum wonde basama hen ɗum ko satude yimɓe tawi ko joloɓe la konno kitte kon sambala kada gam yidde natode toon to dongre Europe kono ko ɓuuri hen hewde ɗum noon pittali mon kewi heddade koye maaje e kaɗɗe ɗe hono député mo falde Keur Sene biyeteɗo Weytat Sidi Yaraf o lolliri ko Aziz kanko nde o wawi rendinde kono toon no e camion ngaji kewi tawi ko camion ngaji teede hono citerne non ko gam rokkirde tawi kadi ko diƴƴe walla ndiyam labɗam jarteɗam ɗum koye yoga e guure tawi ko guure tokose jaade e falde tawi ko Keur Sene ɗum noon fadare wonande hono dendingol ɗiɗo ene camion ngaji tawi ko barille tawi ko autoji e ndiyam baril tawi ko baɗoje baril tawi ko autoji tawi ko baɗoje e ndiyam ɗum noon ko o wi omo teski toon to ɗeɗon guure ina ngakkira ha no fewi ɗum noon ndiyam labɗam jateɗam ɗum noon ɗiɗo en autoji camion ngaji ko gam rokkude fattange ha ɓeɗon hoɗɓe ɗeɗon guure ɗum noon ɓe mbawa wonande hono sertude e ko wiyete hono ɗomka ko ɗum noon kono toon no e kilométre uji e kewɗi tawi ko guure ɗe ganduɗa kadi gonɗe e falde Keur Sene mbawi hebde fattange non hebde ɗeɗon ɗamɗon ndiyam labɗam ha jattenam koye goɗon fattange walla koye goɗon miijo go ganduɗa hono député Keur Sene ɓami ɗum noon teskama tan yimɓe hewɓe tawi ko hoɗɓe e guure ɗe ganduɗa kadi gonɗe jimade tawi ko mokata falde hono Keur Sene ɗum noon ɓe mbawi hebde wonande e ndiyam labɗam jatten tawi kadi ko ene timmi no fewi
ɗum noon tawi kadi ɓe dokkira kadi ko Allah ɓoloɓe coodani ɗum noon ɗiɗo ne citernaji ɗum noon ɗi mbawi kadi hono yirlade e yoga e guure kewɗe tawi ko guure tokose ɗum noon ɗe mbawi rokkide toon hono diƴƴe lawɓe tawi ko jarte tawi ko yoga e pooye kadi hay foyre wotere kadi woppaka e banggal hono dokkirgol ɗam ɗo ndiyam labɗam jareteɗam hono député toon to suudu assemblée leydi meɗen Mauritanie hono ko kanko kadi ardi hono fedde ira ko fedde daranide gam haɓade jiyaguɗo e nder leydi men ndi kala no didorino ɗum noon wiyete ko Biram Da Abbe ɗum noon o wi kanko dey mo jokku ha joni wonande hono haɓade ko abbiti e jaaw kadi o wi kanko Biram Da Abbe ha